kabaruji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Hande aset 14 lewru février hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom ene hawre nogas jeegom lewru Sabane hitande ujunere temedde capannayyi e jeeɗiɗi. Joni meftende men e kabaruji. meftende kabaruji men ñalawma hande jatten hen koye denɗi men Amadou Touré. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji meɗen to États-Unis guiɗoɗen ko toon to Washington. tugnade konngudi kanko ancien président Barack Obama ɗi o ƴefti caggal nde o jokkodiri e galle jaydiyankoɓe wiyeteɓe CBS News. o haali haala kewko ko fati surtout yennude walla felde ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe yimɓe immigration neldanoɓe toon to Minnesota ɓe mbaɗi toon. ɗum noon kadi ɗeɗon gueɗe kadi gadduɗe hen yimɓe ɗiɗo maayi hen. ɗum noon siftin ɗon tan to Minnesota administration makko kanko Donald Trump ɓe neldi toon kene ɓuuri ujunaji ɗiɗi neɗɗo e ko fama tan e wayno ɓeɗo yimɓe neldaɓe toon fof caggal kadi nde goni toon dumunu juɗɗo ngala gueɗe ɗe ganduɗa ene ɗe tindina ko tewta ko gueɗe dewɗe lawol di caɗele ha maayi ɓe mbaɗi hen. ko wawi wonde fof kanko ancien président Barack Obama o haali no fewi hol nafoore kamɓe e yimɓe citoyen ji wonɓe toon gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗe hen pour wawa dartirde kadi ko fati ɗoftade lawol e wawa dartirde kadi ko fati yurmodirde. donc kanko ancien président Barack Obama o haali kadi o wi wonde omo gonɗi no fewi wonde ko America hande en andira wonde ko kañum koyemen ko yimɓe moƴƴi haysinde oɗo sa joni gonal États-Unis banque politique ne heewi caɗele no fewi. tugnade kadi journal oɗo biyeteɗo MS na ɗum noon ko MSNBC News wonno ene woni ko kanko ancien président Barack Obama kadi o jaabima ɗum noon ngol ɗum woni lawol gadunol cugginde ɗiɗo vidéo ji dalti e social media makko kanko président Donald Trump. ɗiɗo vidéo ji enen kolla hen hono kanko ancien président Barack Obama e joom suudu makko Michelle Obama ene wonde jeese mabɓe ne mbaɗano jeese baɗini. donc kanko Barack Obama ɗum noon journaliste o namdimo wimo wonde ko ene wayno balɗe ɓennuɗe hono kanko Donald Trump o waɗi photo maɗa e yeeso makko kadi o waɗi hen ko yeeso wantu oy donc ene wayno ko minen fof min jii ɗum ene wayno ko addi yimɓe hewɓe laayima hen walla yimɓe hewɓe mettini hen. ɗum noon ko journaliste biyeteɗo Brian Tyler kañum hoore mum namdimo ɗum noon koye entretien mo mbadduno e oɗo ñalawma hande. Barack Obama wi wonde ko ene waɗi fayida yimɓe fof keftini wonde ko ɓuuri hewde Amérique naɓe paami wonde ko oɗo comportement gonɗo toon to Maison Blanche ko comportement kawniɗo seeɗa ko gonga ene wayno ko ɗum ɗo ko addata ko yimɓe fof haqqillaji men kuccita hen addata ko yimɓe fof mbasa toppitade ko mbaɗanno kono noon e wayno tawde kanko hoore makko mo jooɗaki ko mo ɗanno e leydi he fof kadi onon journaliste uji kadi onon ɗanno e leydi he yimɓe ɓe pottoton leydi he kollon wonde ko yimɓe jaam yamɓe ko yimɓe kadi yiɗɓe jotodirede. kanko ancien président Barack Obama o secrétaire o wiide wonde ko ene wayno ko oɗo saa en ko wonno toon to suudu lamorto to ɗum noon ko respectude walla jogade hollude ndimago ardade leydi ndi ɗum noon surtout bureau wongo toon to Maison Blanche nguɗon ndimago walla oɗon respect o ganduɗa kamɓe yimɓe wonɓe toon ɓe oɗo saa joni defandonnoɓe ɗum walla haɓetonoɓe pour ɗum ɗon yo gonɗin ene wayno oɗo saa joni ɓe natti jogade ndeɗon yidde. ɗum noon ko hollude tan ko kanko Barack Obama ɗo lawol gadol woni o jaabi e ko fate en ɗiɗo vidéo jaltinaɗe taw yeeso makko e yeeso Michelle Obama ne mbaɗa hen comme baɗi. hande toon to Washington en tugnade kadi konngudi gommiɗi toon to journal biyete The Hill hono kanko mennoɗo wonde speaker house hono démocrate Nancy Pelosi ƴefti konngudi kanko hoore makko yenni wonde ko laamu makko kanko Donald Trump e surtout yenne gueɗe ɗe mbaɗata oɗo sa joni pour ko fate woteji ɗaminaɗe e hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom e konngol makko kadi kanko Nancy Pelosi o feeli no fewi hono surtout kamɓe FBI neledeɓe toon to Georgia nokku mo ganduɗa ene biyeteɗo Fulton County e nelede toon kadi hono kanko hoore makko biyeteɗo Tulsi Gabbard kañum hoore mu yaade toon e nde FBI toon nde siftoto tan kamɓe FBI ɓe jehino toon ko nokku mo ganduɗa woteji walla kayeteji gotiranoɗi hitande ujunnaji ɗi nogas ko toon moftono e on kadi ene wayno ko caggal kadi ɗe balɗe ko adi ɗum tan hono kanko Donald Trump o haali toon to yano en to Greenland o wi wonde ko ene wayno ko woteji hitande ujunnaji ɗi nogas ene wayno koko gujja ene wayno ko kanko gañi ɗum e ɗum noon ene wayno ko ma yimɓe jii ɗeɗo balɗe hawnaki ardinoɓe ɗiɗon woteji walla wujjunoɓe ɗiɗon woteji nangue ɗum woni FBI yehi toon wawi wonde fof kanko Nancy Pelosi o wi wonde ko maɓe continue wawde e gouvernement Donald Trump ɗum noon ko hutorade kala kuule e hutorade kadi juɓɓude pour wonde so woteji ɗi gaari nokkuji ɗi worte fof taw ne wawi renede tawana kamɓe gouvernement kanko Donald Trump walla gouvernement fédéral ne waɗa hen interférence ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump o haali no fewi e nder haaluji ɗi o haali kadi wi wonde ko omo yiɗi ko e sago makko ko kala ko woni gouvernement fédéral kañum hoore mum jiima e woteji baɗeteɗi e nder état ji ɗi ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa en constitution yamirani kamɓe républicain e démocrate en ɗum mo ganduɗa biyeteɗo bipartisan kañumen koye min wimo wonde ɗum ɗo ko hunde nde wonani lawol ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump omo continue hande jogade ɗeɗo peeloje news ko haali holli wonde ko won sondage uji kewɗi jaltuɗi windi ko oɗo sa joni ono kanko Donald Trump non seulement toɓɓe makko nen ɓeydo ustade kono noon e wayno ko kanko hoore makko watti ƴattodirde e yimɓe ɓe ganduɗa liggontoɓe e makko walla yimɓe républicain sibabunde sondage uji toɓɓe ɗe enen wiye joni nana fando 30%. ɗum noon kadi tugnade kadi hande MSNBC news ko haali ɓe mbi wonde ko avocat debbo pellanoɗo toon to Chicago o wi wonde ko ɓeɗo agent ji immigration felliɓe oɗo debbo en wayno ko kamɓe koye mabɓe deke ɓe
jaɓi wonde ko ɓe simtuɓe donc ɓe takki debbo ko wodani. hande ko fatede kanko Donald Trump président mo États-Unis tungnaade kadi ko yalti ñalawma goto mennoɗo kadi wonde avocat makko hono kanko biyeteɗo Ty Cobb enen o yaltini hande kadi haalluji wi wonde ko en wayni ko kanko Donald Trump e yimɓe taariɓe mo administration makko o limti hen kadi hono gardiɗo justice hono kanko Pam Bandi o limti hen kadi hono kanko gardiɗo homeland sécurité e yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa wonɓe gouvernement makko kanko Donald Trump o wi ɓeɗo fof ko yimɓe fotɓe empêchede par ce que gueɗe ɗe mbaɗa ɗe fof hay sindu ko Donald Trump yamiri kamɓe fof ɓe gandi wonde ko gueɗe lundiɗe lawol ko wawi wonde fof en wayni kanko Ty Cobb so meeɗi kanko hoore makko wonde avocat ji e Donald Trump surtout ene nder mandat muɗum gadano e caggal hande nde yalti mandat mum ɓe ceerti ko jiida e ɗum ɗon kanko Donald Trump kadi e habaruji gomiriɗi toon to Hills e Newsweek emo continue hande wadde page makko ɗe waɗa ɗe fof pour mumtude kala ɗo yimɓe ɓe ganduɗa en taw mo ɗamini ko lundotoɓe walla ko lundiɓe gila e yimɓe jeeyaɓe toon to département justice walla yimɓe gonda jeeyaɓe ñawoɓe ko yalti e ñalawma kadi tugnade hande Newsweek ko haali ono kanko Donald Trump kala yimɓe ɓe ganduɗa en to tribunal uji gonɗi to Virginia caggal nde ɗiɗon cuuɗi ñaawuji kañumen koye men cuuɓi wonde yimɓe fotɓe wonde lomtade temporairement procureur uji état goni toon ene wayno kanko Donald Trump o seeki ɗiɗon procureur uji ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa en tugnade constitution ha hande hara laaɓi kala omo jogui droit segde ɓeɗon kono noon e wayno ko est ce que kanko hoore makko ɓeɗon tribunal waɗi toon omo jogui segde ɗumen ɗum ɗo fof kadi ko caggal nde kamɓe wonɓe toon e tribunal uji nde kamɓe koye mabɓe ɓe caali wonde yimɓe o ƴeftata kanko Donald Trump wadde ɗiɗon nokkuji ñawirɗe ɗum ɗo fof siftin ɗon tan e mandat makko o ƴewata ko kala yimɓe ɓe ganduɗa en gonɗinɗo agent makko waɗa ɗum henen taw ko kala ko addi ne wawi jaɓede sibabude ɗum ɗon kadi e kanko hoore makko mo continue hande jogade caɗele surtout état ji ɗi ɓe mbiyata état ji bulaji ɗum noon ko démocrate en tol gardi wadde toon yimɓe makko taw ko yimɓe ñawoɓe e ɗiɗon tribunal uji immigration walla tribunal uji même civil en ɗum noon fof noon holli wonde ko oɗo saaha joni kanko Donald Trump kadi o weltaki e sondage uji jaltoji ɗi noon hollude wonde ko amérique ji natti yidde en gardigo makko surtout enen goytoto en koko fate ngaalu leydi ndi goytoto en koko fate affaire immigration e goytoto en surtout ene koko fate dossier ji makko kanko Jeffrey Epstein sabu noon continue ñande fof no yalta ɗum noon ko ene wayno ko tugnade hande ko anda kanko Donald Trump kadi mun continue hande ɓeydade segde surtout dugdude walla kanko hoore makko tikkude sibabuno woni républicain puɗɗima sertude makko ɗum noon nde yiya ñande wona ko won républicain gabbima won démocrate en surtout salade kanko Donald Trump de yino ɓeydude kadi impôt ji e marchandise aji gummo toon Canada walla kadi kamɓe républicain ji abbade kadi démocrate en kañumen koye men continue ɗaɓɓude kala haalluji patuɗe kanko Jeffrey Epstein yo yaltini walla kamɓe koye mabɓe républicain ji kadi continue oɗo saaha joni abbade démocrate en surtout ene ko fate habde kala gueɗe ɗe ganduɗa ɗi immigration waɗata ko wawi wonde foof ɗum ɗo fof ne jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saaha joni galleji janiyankoji pawnata holko woni sababu sondage uji jaltuɗi ene kolla wonde kanko Donald Trump oɗo saaha joni américain ji natti yiddemo Seydi Touré nde ɗo meftan nde so wonno rogere kam ma wiyende horti golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe tankoɓere Diowol Sarr en ñaguima joom jaam mo jaam woni e junggo mum nde waɗanten jaam yo jaam sar sako e windere nde oga banggue ko musidɗo moon Foutanke Diaw.